Bandiraɓe mbaason yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti keɓon tawi hay mbuɗon joɓani. On calminama yeeɓiyankoɓe Pindi TV lawol ɗimmol ɗo gonɗono gone ɗon, yo jaam kisa Allah gone men. En gatta yewtere men ko wiyete ko hono gande men enen ɓaleɓe. Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo wi wona gandal ɓalewal ko gandal ɓaleɓe, enen ɓaleɓe gande meɗen. En jetti Dieynaba Sow, Dieynaba Alhaji Hawna Deddi mo ganduɗa waɗina yewtere adande holma wadde ɗum e ceerno Khalidou Ndiaye denɗi men mo ganduɗa jeeyaɗo ɗo kaska dongel jaaƴe lawa Samba lawa mere. Sababu o ko Modi Hammé Fayo Ba o yettama no fewi, ko ɓimen sehil men. En gartal ngal ɗo daawal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo rewno yewte nde waɗa ɗo ɗo jooɗiɗen denɗi men miñi men sehil men gande joɗɗo gandal mo gandi mum hisi konge moƴƴi ne jalta hen ceerno Khalidou Ndiaye. Nde waɗi yewta nde fodde ujunnaji e ɗiɗi e ko fawi temedde yimɓe jeeɓi ɗum e nder aduna hen. Ko ɓuuri temedere neɗɗo noddimo kanko noddimin minen, wadde emin jogui hattan wawde artuɗo yewtude makko caggal yettude Allah e julde nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e juwade jinnaɓe meɗen. En dañi ko ganduɗa ko ɗum woni ko jinnoɗen, saabu heewino ko neɗɗo dañi caɗele e nder diwan cuuɗi men, wiya yo ƴette o nawe diwan Casamance, yo nawe Nioyi, yo nawe Oundou, yo nawe caggal leydi, yo nawe Guiné, yo nawe leydi Mali, o safoyo toon. Kono bandiraɓe hewɓe nodduɓe en, min ganda nodduɓe ɓe kanko no nodduɓe min gaɓe minen hewɓe hen caɓuɓine makko ko haɓiɗi, wonko Allah waɗi hen ko jogade wuune. Ceerno Khalidou Ndiaye lawol ɗimmol, salamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. Mawɗo Abou Dendi, mi salmirmama mi juurimama, mi salmini dendagal Pindi TV, mi salmini ɓiɓɓe fulɓe e nder aduna he foof. Goto foof mi salmini ɗum inde mum yettode mum, mi juurima on, mi wima Mba bisimilla, mi artiɗo hande Pindi TV. Min calmitima yewtere adande gata muɗum ko jiɗa hen to banggue yimɓeɓe. Eyyi, to banggue yimɓeɓe mi yi hen gartam kewɗam. Yimɓeɓe noddi, goto foof haali sohla mum, ene sohlaji mbaadi, e noddi partout moni foof noon e sohla mum. Won hen ɗi ganduɗa en dañi wawde haaldude jumumen par téléphone, won hen ɗi ganduɗa potoje mbaɗama hen, won hen ɗi ganduɗa kadi eɗen jogui hen yakare, eɗen jogani ɗum dalillaji ko ɗon jarten hen. Kono kam machallah yimɓeɓe kaali goto foof e sohla mum. Gabangue men gaw komin pecci hen, saabu won nodduɓe min ko mawɗum, wonko sababina hen, wonko daña hen. Dendi hoto jangguɗa gandal? Janggumi gandal ɗo tan e leydi Sénégal. Heddi noon ko wona e nokku goto, kono kam ko ɗo e nder leydi he. Won hen ko janggumi Fouta men, ko ɓuuri hen hewde, won hen ko janggumi Tamba, won hen ko janggumi e nder Ɓoundou, won hen ko janggumi e diwan Ferlo he, diwan Ferlo e mawɓe men fulɓe. Mais ko ɓuuri hewde kam koye mamiraɓam ɓe janggumi ɗum. Wadde firti ko wiyoɓe aya e lekki jaddataɓe ɓen ganda ko aduna yahata ɓe paman ɗum, saabu an a waɗ ɓurana ha gayniɗa naɗa e lekki, walla waɗ lekki ha gayniɗa naɗa e ɓurana. Nde mbaɗanmi alqurana, nde janggatmi inde Allah alqurana lasrare nde, nden kam e leɗɗe foof jaddinmi. So neɗɗo wi aya lekki jadata ko mataw ko wasde andude tan, mi haali ɗum ñanden mbimami aya hoore mum ko lekki, saabu alluwal ngal bindatangal ɓuuri moƴƴude alluji winde windoɓe e janggoɓe jangguirta ko koyli walla murtoki, wona ko leggal woni ɗon. Min mboɗo jogui alluwal ngal ngal biyetengal lekki ko ganduɗa ki ala ɗo kam e Sénégal, biyetengal kiɗo lekki no wiyatno kadi zeyt eyyi, lekki zeyt ina woodi. Lekki ki ganduɗa ko leggal, kono noon mi dañi hen alluwal mum tawne saaha e alluwal ɗen koye leɗɗe aljannaji. Kono noon ɗo e fou ɗo e Sénégal e leɗɗe men lekki murtoki, lekki koyli foof ne jangguire ko leggal, kuɗol ngol ko leggal. Dahaka bindoraka mi haali ñanden ko barme aada yaari e cosan daaha, ko barme gombata, barme gombata ko leɗɗe kuɓɓa. Donc noon lekki e aya ne yaata, so yaadi ɓuuri yawde. Ceerno Sall Baye meeɗi musidɗo goto ne wiye Saykou Ndiaye ɗo Diafoa Fonde, o tawi Ceerno Sall Baye ɗo inaraga yimɓe, o wi oɗo
abu jomi andre ma waw ko wadal ko sabu amna ko fa non ciugo to ko sel mo sewi yimen ngada ko wadna ngada gude ko nandi hen won musibe wiibe ana booyi wadde ko wayni en danje kawisaaji kala wona so tawi neddo ay ma chabo bina mbi a wanna ngam o danya dum ko gandal jangal wala ko dokki tan Allah hukuma dum de kam wona gandal jangal dum kam ko dokki tan Allah hokkino wadi en sutur kala neddo ne tindinore telephone wada yi walla wodo ko cabbinda dum hen yi dum kam ko dokki de non bo dum remarque sabu won burbe mi jangude ay heewi ene ketto won kadi non ko jangumi ko heewi kon non wune o non me halli nyanden ko listi jaboni wune ko neddo datma ko wune ko datma ko wana wune fof ene way tawala ko datma kon so dadima wune dadima fof ala way jangude defta ha kew woni sa ha kew mbaɗa jamma e ñalawma kono sa ala hen wuna gadina hamni seeɗa miɗa heewi wiide yimɓeɓe min tottam temedere ujunere tottami ujunere wootere foof kileneɓe temedere e sappo foof so yiiɗi taw ko tar dañ hen wuna min ko ɗum woni ko titortomi neɗɗo daña ko yiɗi ko kono wona rañede nde wona hewde kileneɓe nde gonga ɗum ne moƴƴi kono so tawi yimɓe temedere dañe ma a waɗani hen ko yimɓe tartan jiigo hewɓe jiyani so jangguɓen kam gartata eyyi walla kam taw wona yiide nde noon faake wonde wasde wawde ko wune tan ko lisi jaab tan ko wune musidɗo goto jeeɗo aweji e nder nanayi min kalda haalama ɗo wi hewɓe ne jogui gandal seydaneji kono hulnata ɗumen liggade koto banggue jobtoji hol kattoɗo jogotoɗon ɗum saabu hewɓe yim almuɓe ma ina gonɗini to banggue seyɗani aɗa jogui hen gueɗal beele aɗa jogui kattoɗe timmude ko ɗum saabi aɗa susinade on ligguey eyyi aɗani min mamami hoore mum ne safranno ɗum eyyi ne safranno jottodirno jinne jaatam en ni na mamamen ko bamum mamamen jibinɗo nenamoma eyyi kaptorɗe ɗe ne woodi hen ɗi ganduɗa mboɗo wawi liggade ne woodi hen ɗi ganduɗa somi ƴeewi mi ala hen dalil mi liggotako ene yofto ko wima ko ko gonga saabu mboɗo daña hen saahaji mboɗo yiiya mboɗo anda tigui ne yofto kono so yoftima tan toujours so tawi mi ronkani jomum min jafodirto kono kam ko Allah ne waɗi hen sutoro ko ɓuuri hewde andi alquran ene saɗi yofto wonno alquran ne heewi doole mum ngala ɗo keeƴi toujours ko ɓuuri hen hewde so tawi ko alquran hayso aɗa waɗa lekki yaade alquran tan ene haasi a hewani dañde hen caɗele jomum ne heewi eggude kadi noon défense o ko haɗata ɗum yoftade ko toujours ko sata ko tan haɗa ɗum yoftade saɗa kuƴƴi kaɗa ɗum yoftade ceerno kaliduno waɗa saaha almuɓe ma hewɓe ne mbiye banggue seeɗaneji banggue goyago ɗum ko safa banggue ɓaleɓe e banggue koyde ko hono golleteɓe to banggue golle beele watta saaha neɗɗo jaggaɗo gollaɗo golle musɗe kaldone mum yidde ittande ɗum fumjoɗon e ga e mawde taw janggo ene hulɓina on walla donkon yetta ɗum ne woodi ene jogui golle ɗe ganduɗa so tawi mbaɗama jomum waɗata hen ko sarɗiyeji mi waɗe oɗo ligguey so iwi tan ittuɗo foof ko naggam o heɓata walla so iwi yo yante mum walla ɓesgu muɗum eyyi ɗum ɗon noon so tawi a ƴeewi ko adi adi foof neɗɗo o wona haaldima golle tan a naati hen ko ma ƴeewa ha ganda golle ɗe saɗa jogini ɗum damal walla sa itti ko holko yadata hen walla holko namdi so tawi namdi tan ko sadak kalna jomum waɗa sadak o so tawi namdaki sadak namdi tan ko ne wawi ittede ɗum aɗa wawi ittude tan taw hay hunde wawi ittude tan taw hay hunde ala ko hay hunde ala rewam haydara tawala ko ɗum namdi tawala ko ɗum namdi to banggue ɓaleɓe eɗen gandi waɗa saahaɓe mbima ɓaleɓe woodani yawaɓe goodani ɓe mbima yawaɓe ne goodi ɓe mbiɗa ko seyɗa naata e jomum an so neɗɗo namdimama ɗum holko jaboɗa jomum wasde andude walla tawaɓe nangganima soɓe nanguima tigui rigui saabu min mi yimo yim walla soɓe nangui jomum soɓe nangui jomum tigui rigui dedi huliri oɗota jomum waɗa huliri mi ala anti misle mo jogui mi ala soɓe nangui jomum tigui rigui wara tampin hoorema mi yii hen ka kawniɗo neɗɗo mo ganduɗa ko jinnaɓe mum nangui ɗum jibinɓe ɗum e zaadi ko saboto ɗum ɓe mbiya saaji ma taw ɓe ko jobtigo walla ko kañenne koɗo jawinoɓe ina jooɓa walla ko saboto neɗɗo jagga ɓiyum mbo sikki tan ko joftigo wona mboɗo sikki ni saabu kamɓe dal aɗa andi kañum ko hunde wande sensible heddi ko neɗɗo ala droit wiide ko kaari walla ko kaari kono kam ne woodi saabu on nde min kaldi nde wi kam kañum ko haalnimi mandeji ɗi haalnimi ɗi foof ko jinnaɓe mum ummi kono nde mbaɗantumomi nde mbimomi ko so iwi dey ko ni kamɓe neɓe mbayata walla ko ni ala noon ɗo yahani kadi ni min jindirani ko par téléphone tan woni ko caggal leydi kono noon nde Allah waɗi hen sutoro neldumomi ko neldumomi ko o selli ɓe goppimo kono nde ɓe goppimo nde jinnaɗo makko o waɗ paralyse
wat paralyse ko faye malu e kite pawa jungo e neddo chafo wima wana bu yawude dum goddo wima ala wadde ledde wadde fer loto bu dum yawude an so neddo ayema adidi tan dum kite wala di waran dum malu holen ko ngidortuda fulbe mbi lotiral lotiral be buri andirde lotiral ko lekki kono lotiral alquran ne wodi lotiral alquran ne wodi ko yimbe be ke wiide min tesko e mumen mbi min buri jibde mi ma taw ko so momi mo nyaagunde allah tan aya tan buri heewi yiide ko dum memmi tan dañmi ko jinnomi ko dañmi tan ko jinnomi ko be hen bi ma min de ko lekki tan burmi yidde won hen ba ma obligé ni sara wadna mi holko badanta kam min non hewani rewde hala joom wadanam dum walla wadum dum min woni docteur min safrar an kay accu tan ko cafrutu mami ko min andi dum eh en sahaji bodo jewo hodor neddo mi anda o do ko lekki tan buri dum nindi dum en sahaji kadi bodo anda kadi neddo o ko nyaagun dal buri yawde mu e wadan dum nyaagun dal sahaji kadi mo rendina geddi de ko won am yobe lekki buri yawde jaggude addude joni joni ko non yaawi rassade ayna leeli kono kayim sakkito e bandu ko jabbada be ene wodde ko kadi gono wodde sabu lekki kanyum ene ada wada dum joni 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 tan jiya taw non ko ma ndumo da hen ha nangay ma tigrigi de duumo wana watna ma felgo tan walla muumi ma hande tan a yi gasina battinay ma won hen non wawbe lekki tigrigi rigri an lekki hamnori kanyum en heewi sardiiji sa halna ka sardiiji di fof hay sa wiyama lekki ki lotaki aljuma a lotima aljuma a juumi taw ko badando mo yijiri halde ma dañ hen cadele ay non ala dum ay ala dum ay ala dum ko non musemondiri ko bangge wat sardiiji di walla wiyama ki wattaake lekki a wadi hen lekki walla wiyama ki chonni ndi adro yo burel ndi ndiyam dom fowo hen walla wiyama ki ko ndiyam dom adro yo burel ndi chonni fowo yo wadde segge walla yo wadde jaw walla wadde chonni kangi dum yo sakke dum yo ido sardiiji di don dum nyaagundal la la dum nyaagundal la ko sardi mum ko go wa lo hay sal dum tan woni sardi mum mi miñam goto ne ceerno Alassane Djoulde Sall Diawa Sake kanko jiima mo liggundire e sinwaaji jiaabe Pakistan e jiaabe ko nandi hen ko dum ben bi ben jabata nawde lekki kanyan jabata nawde aye be mbi ko ceerno do pewnuda do do badda do ko don men badata hade ma wiide min joomi sabu so tawi a fewna men ko min hettobe kalisa men mi lamel a fotude waabe non a fotta e waabe non ar fotta e waabe non so mi yani tottam kakam so mi yani mi tottam kakam kono mi hewal liggondirde baat non bodi yi haalobe dum kono mi hewal liggondirde baat non ko wonno ko saabi ko saabi fof ko Allah adi ko Allah watinto nyaagontodo mo Allah o ena gasa tawade jogi yakar tan kanko burmaado Allah kono no wawi ni taw an nyaagante do buri mo gedal gedal non dum gor bangi Allah kono non bale ma jaabi joni joni walla jaabiraaki joni joni mi hewani sardindir dum neddo min keerango yaafundirde ko mi nyaagorodo Allah ko dum do nyaagorte Allah ko ndedo inde gandumi nyaagorte Allah ko o do fannu mo kalda o ko dum woni sababu mum haqiqa dum badantumaami so ko fori wirdede mi wirdante so ko fori windere ha timma mi windante hala ma no wadirteni ena gasa Allah tawre hen tawre hen e ko mo sikki sino ay dina ay gonga sawno do saha neddo hokkuma mbasa yide wima mi winuma ya wonni mi winuma ya wonni taw wana non wiima non ka yide nibbe won hakkune mon kono kam so tawi addi ay mo lekki mum ko an jogi botima wadino fanno wadde ni yiyan ni jogi droit namnade ma a jaama alu ma hebe na kala ciagal ne ligundir don e ko faate ngoyagu dañi hen wune ko hunde bunde sattude ligade wode bidama so neddo jibinama wondani hen hay goto wa watan dum goraago mudum wode bidama so neddo jibinama hen wondi hen ha boyi ina wawi yolba ina wawi fewntede wode bidama neddo ina jogo hafiji usso dum wode bidu so mijoji kewi ina usso dum mi yani ya ha ko chafirta ko halaba kono holko cikkuda an ko buda wade gollaade hayso ko seeda nde tawno musidde mabbe mbi ada jogi hen wune bulu wawr gollaade dum ko geddidde lekki e nyaagunde Allah lekki e ay lekki rendidani rendidinaki e ay ko dum burmi wawde wadirde dum rendidinaki ay lekki ki non ko min tan watti hen kono ko jogi mi sababu mum ko nyaagunde Allah lamde eh kon non lekki safro ki dum ki mi jetta mi wadda hen ha buydo ha beydo yawde walla beydo hewde dole so tawi ko neddo kuma do nyande cuddugo ko nandi hen on ko bangi e neddo mo ganduda ko sallan tan gawa mum usti holto cendita ledde hakkunde ay o e lekki e jungu jomum hewi tawi ko kuma tan
dum kam ko nyaagunde Allah tan wal ko ay ligorto ko ay tan ligorto ene yaade leydi non ne wod leydi ndiyaado so tawi non ko mo humaaka tawi wana jibdinaado hen ko hefti dum tan on ko ay o e lekkiki jom non heewi halde wiimo heewi namda dum holnda arema wiimo ko nde areyam wala ko nde teskim wala ko mi liggaad wala ko sabu yaade kadi to suddibe jananbe e heewi addude liggeede dum yaade suddibe jananbe taw on ko wada e ben to bangi liggeey kala jando e jom men ene wada dum ha sabu nangamo e dum yidum to gambi dum yidum gambi ko na dum ko to bangi neddo jaado ha ha ustan wal saabe biya safobe biya so tawi be jagunde joom so chafe joom so be maldana ko duubi sappo noga saw ngwaago mu dirtani wolde wiibe joom no yaade ha maata ngwaago mu ustaaki hol ko jaboda dum dum woni lawol geddidde fa ko den geddi tan gonar joom ne yaawi ene waawi yaadude hen ha maaya taw ngorangu ustaaki mu ene waawi yaadude hen kadi duubi kewdi wo me ganda kadi yafda ko lekki tan dokka neddo be dum ko yonta wala balde tati kono won tolno taw maata ma wade ko ma regulde ko de ko traitement ma traitement won do yettoro ko ma traitement so tawi ko kuma do tan liggey tan dum kam sa itti tan artarno wonirno so liggey o iwi so tawi non ko mo yihi tan gondo e rafi mum dum kam ko ma wona traitement ko famdu famdu ko fu min kam ko cabbindum hen ma wona burlaji tati wala joyi salu musaji burlaji liter uji liter na foti wona ko yontare wala ko balde joyi wala balde sappo liter fo joom wa yarde hen balde tati yi diso bal tati bal tati sabu ka dum lalade e so fini subak ko non yarda dum won almu ma wadbe halbe ko wat fate rawbe yobe ellaaji jirano feewani ellaaji goddondirdi wala badondir o wala yiyam mum en heewa ha burta no wona safrata dum dum ne safrro e gere didi ene safrro to bange bindudi kudi no jogi sirru bindatedo ko kudi jeenay windirte kudo fof windar hunde kudi jeenay kudi jeenay di meeda windudi kudi jeenay meeda windudi kudo len fof winda hen hunde rendine rendine e jigi fannu goddum ko tawi ko dartorako tawi ne ar dartorako reglaani so tawi non ko jiddo darto tan ne regli kono non tamo yaro ne juuti ne juuta dum ne jigi ko windirte windirte koy paaka wala jaasi paaka wala jaasi sa windi en tan ko seedo tan ci joom yari tan rawal lawol raftar lawol mo jiyowo ella taw ko dewdo lawol te besnan sabu heewi wiere so don yi ella dewdo lawol fodi besnude dañu cukel kono wonde yiyobe ella dewdo lawol taw besnata dum ne hokko addat dum e ko rafi addat dum yi ella rew lawol kono taw besnata walla taw so woni reedu reedu tan ni yaawi jipat ni yaawi jipat e dum kam ko safara mum bangi e dum mi cafra dum dum na kadi ko bindudi dum na kadi ko alquran cafrotum dum wona ledde heddi non kono yaade gartugal balawal ne yaade gedel gotel non cangel e odo saha kundal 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 e kundal ko mi jey nyanden fego wadabe ko min jidum ton dum non kam joni webay ni yaade hen yaade hen dendi gartugal na heewi ko atta safuji meden sabu ay safa be ngawuno be gartugal na safa e hali joni hala gartugal hala sabba nangamo te ko gartode garante je nattinede joni bele onon safa be o mbata nambuji gartugal ngunuji mawdi minen ba modde min gonay ligade hen adu safa te woni koy majjud e dum ko wadede de sabu no Dakar yilado gartugal gartode men hal fulareebe de ene webi ene sadi kadi ne tiidi ali gartode men de nehren fuura jaratno jaran leer sa temi di tan kewa gartagal do joni sa yibe mbiba ginaaro gartode hal fulareebe on kappima min kadi joni non gartagal goral taw ko ujunere jarar taw alaanu foti arandi gartagal ko woni mun ko fu nana neddo ey gartagal ko sirru Allah mawdo woni hen ko wasde andul tan yewi hollum e hollum gartagal wadi koyddi neddo wadi koyddi koyddi gartagal wadi ko bibje didi neddo wadi ko juudi didi juudi didi bibje de woni juudde gartagal na wadi hinere na wadi ko eno nofon na wadi gir ko mbaadi neddo tan jogi ey aski en way wadi yokoti neddo wadi yokoti na wada do en wada do ko en talkis tay ko goral neddo wada waare gartagal ko sirru Allah mawdo woni hen ko wasde andu tan nogal way sifraade hayde wolof de ko non bayte kono non gartode men hal kulare de tan kono na hawni non so yawo joni defobe joni ngawgo be joni mbadde hen non ledde de min chambel goy wala goddum ko nandi hen gartugal kam eden gandi mi jani ngawgo mudum kono ma taw ko tewngu on ko Allah wadi hen sirru mo Allah wadi hen yafdon e ko tewngu gartugal ko tewngu on ko Allah wadi hen
kadi gertogal ko mbima amni ko baadi neddo tan jogi ko sura Allah mawdo woni hen ta jeewi tew mum jiida e tewuji kew kanyum ko gede Allah woni hen ayna wadi hilni torde ko woni dar ko hilni torde ay ay ko woni dar ko dum don joni ina nafa ko heewi ta way adde ma bayre jamma nyalawmo yimbe taw jaltata ma an gergal no fin fu ora kadi hilni tan ko naati fofu ton woni fofu naati fofu ton woni kono tan ko sikati te ko naati fofu ton wona to wona yaltata hilni tor der nafa ko heewi ceno kallu jey namnal go hal cakital mo dandi sa woni ko garse ya yebi en ko be pindi tv de cagal le don cialnama jowama jettama bandaabe wobbe be cakitomi ko be jokkundirda to bangge dabbe kayitaji yidbe yaade e yaade jitti jidi habde e yidbe danje kayitaji de gollori Allah hokkuma hen wune dum hol selum e sirru mum de ne ligge ko mbawmi halande joomu non mo dañani no ligginira ta ko jiddo danje kayitaji gondo cagal leydi yo windu ay alqur'ana odo ay alqur'ana ma yaftahillahu linnasi min rahmatin ha ay o hayato azizul hakim ay wadi ko mimuji sappo mimuji sappo ngone der ay he woni ko alhamdulillahi alladhi fadir suratu fadir woni so mi joomani so mimuji di mim fof ko wada hen adadu kafi temedere sappo e go min fof mo woni na adadu mun temedere sappo e go kafi ay o non windere ko labi sappo e go labi sappo e go kanyum ne labi sappo e go windere so windu dum labi sappo e go o wada hen fasongaji tati lati di jiita so bako fof o mo soddo hen o mo ma yeso mako hatti mo balde sappo e go so dañi wadde hen talkuru taw ko lawol gorlo winda dum talkel mi mu jigata mawnin dum o wada non o jogo talkuru ndu en hasi o dañar kayraaji de kayraaji yebi an ko be pindi tv dawal di mal ciano kalle de njay mo kaskar do ngel jaaji e der law samba lawa mere golle ma jodi pewi en jetti samba joge wondi modum wondude binta e mo ganda ko kayi woni chad e jeynaba e tawtede ba modi ba abou samba joge salde de denima do ka tan hañal wonde so allah lamdo jabi a jaara musibdo merci.